Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV jam wale mon e kattande jomiraɗo e garti e subaka hande o ngam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane e jahandeji leydi Sénégal. Joni palen koye jahandeji ɗi. Talata nogas e ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane e jahandeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro e jayde Le Quotidien hono no mbaɗiri e gardinɗal mabɓe ɓe mbi ko eɓɓore hesere wonande Ousmane Sonko ɓe kolliti noon wonande kay maɗum ɓayyine ñande nogas e jeetati lewru ndu gonɗen ndu ma rewi hen noon discours wonande kay omo ganduɗa kañum woni gardiɗo kanɗon lande Pastef e wiide e jayde Le Quotidien ko wona ɗum ko jayde Le Quotidien ɓe dokki konngol omo ganduɗa kañum woni Barthélémy Diaz kabruɗo kay wonande kay nana woni e heblede ko yowiti e coalition mawɗo on ɗon coalition noon ko coalition mo opposition o ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Le Quotidien. Jayde L'Observateur kañum arti koye alhaali omo ganduɗa kañum woni Kocc Barma caggal nde o fawa jungo fewde hande ɓe kolliti noon ko hesɗi ko e losko ngo ɓe garti ngam famminde ko ina tolni e capanɗe 4 e million taw ko koppareji meɗen franc CFA ɗum woni ko tawa e compte makko bancaire taw ko e boñ goto gonɗo wayte e nder leydi ndi ɓe garti noon e on ɗon werla kesopul mo ganduɗa kay tawama e jeeyi makko ko werla mo hinde Mitsubishi kesopul wondude e werla goɗɗo mo ganduɗa kay ko kañum woni BMW ɗum foof ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde L'Observateur koye on saaha. Jayde Libération kañum arti ngam famminde en ko jayde L'Observateur haali ko e wiide mabɓe tugganma ñande nogas e jeetati lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2017 ha fayanma nogas e 4 lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko ina tolni e capanɗe 5 e million koppareji meɗen franc CFA ko ɗum woni ko tawa e compte omo ganduɗa ko kañum woni Kocc Barma ina woni ɗon losko ngo holliti ɗum ɗon foof ina tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde Libération kamɓe musidɓe men jandiyankoɓe ɓe piri ɓe pacciri ɗum no hannirta nete e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Libération. Jayde L'Info kañum arti tan ko e konngudi omo ganduɗa kañum woni Barthélémy Diaz e wiide mabɓe kay Barthélémy Diaz waɗi annoncé wonande kay une grande coalition ma darne ɗum ko ngam huccidde e Pastef e wiide omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ete maire mo Dakar. Jayde Vox Populi koye ɗinɗon konngudi ɗi Barthélémy Diaz o woni e lawɗinde e wiide e jayde Vox Populi omo ganduɗa kañum woni Barthélémy Diaz ɗemgal mum kam wonani e nder poste muɗum sababude muɗum kanko Barthélémy Diaz o suuti konngudi Gulɗi Diaw fewde e pouvoir o ɗum ina tawe e nder jayde nde ɓe gartine kadi e ɗenɗon golle payɗi ɗe ganduɗa kay laamu ngu nene woni e wadde ɗum e wiide mabɓe kay ko ina tolni e 500 e jangginowo ko kañumen kay goni ko ganniya ƴettede ngam mbawa jangginde e duuɗe janggirde ɗete ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde Vox Populi. Jayde Le Walf Quotidien kañum arti e ɗinɗon konngudi ganduɗa kay Barthélémy Diaz suuti ɗum wi noon ko yonti hankadin yimɓeɓe kucceta e gunɗo laamu e wiide makko kanko mo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ete maire mo Dakar ɗum ina tawe e nder hello tati e ngen ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende e jayde Walf Quotidien ɓe garti e fraude mo ganduɗa kay ina teska e BFM o ɓe kolliti noon ko ina tolni e capanɗe 4 élève ko kañumen kay mbaɗa garde à vue toon to gendarmerie mo Mbaw ɗum ko caggal nde teska wonde kay hono ɗinɗon guykali e on ɗon woni on ɗon examen mo ganduɗa kay ko kañum woni BFM ɗum ina tawe nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko jayde Walf Quotidien. Jayde Point Actu kañum arti ko e nden ɗon deƴƴere nde ganduɗa kay ina teska wonande kay hono on ɗon mouvement biteɗo Y en a marre ɓe kolliti noon e guile o mo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga fawa jungo ha joni ko deƴƴere woni ko teska e on ɗon mouvement mo Y en a marre kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti noon ngam namdade holko jeeyi sababu deƴƴere on ɗon mouvement Y en a marre ko wona ɗum ko ɓe garti e omo ganduɗa kañum woni hoorejo suudu sarɗiyeji mo Vietnam kam e hoorejo suudu sarɗiyeji mo leydi Sénégal e on ɗon coopération mo ganduɗa kay e darima hakkude mabɓe ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde Point Actu. Jayde Direct News kañum arti ɓe mbitande ko recrutement
des 500 enseignants chercheurs wonande kay ɓe mbi ɓe kolliti ɗum on ko record mo ganduɗa kay ko meeɗa yeede e nder leydi ndi ɓe kolliti noon ɗum ɗo kay ko hunde e fattam lamire ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa ko woni jayde direct news jayde rewmi quotidien ko hen arti ɓe mbi ko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kañum kay waɗi annoncé ko ina tolni e temedde jeeɗiɗi agent kañumen ma mbaɗe recruté e hitande ujunaje 2025 nde gonɗen nde kona ɗum ko ɓe garti ɓe mbi hen temedde joyo kañumen ko formateur en woɓɓe ɓe noon ko hen tolni e temedde ɗiɗo ɓen ko formation professionnelle et technique ko on banggue e jarata ɓe garti noon ne kadi e o mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Diaz ɓe mbi Barthélémy Diaz holliti wonde o wi Sonko yo andu kañum koko waɗa nommé waɗaka élire ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa ko kañum o woni e jayde ganduɗa kañum woni rewmi e quotidien jayde gendire nde jayde Le Soleil kañum arti ko hen ɓe mbi ko recrutement exceptionnel wonande kay 500 enseignants ɗum noon ko hunde fattam lamire ene tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa ko kam woni e jayde gendire nde e jayde Le Soleil gasnirten robinet meɗen jaydeji ko e jayde Le Record kamɓe noon ɓe garti ko e on ɗon final coupe du Sénégal caggal nde ɓe ganduɗa kañum woni génération foot ƴettindin ɗon couperi e wiide mabɓe noon génération foot ko kam yadata e Jaraaf ɗum koko yowiti e compétition africaine e wiide mabɓe noon caggal duuɓi jeeɗiɗi ma génération foot kam e Jaraaf duttoɗo toon to dunde Afrique ɓe garti noon e ko yowiti e équipe nationale mo leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa kañum woni gañinoɓe ɓe kolliti noon oɗo saaha joni yonti ɓe daro to lang gam heptude place uji mabɓe omo ganduɗa kañum woni Sini Dieng Jacobs wondude e omo ganduɗa kañum woni Habib Diallo ɓe mbi ko temps ɓe mbaɗa rattrapé ɗum yonti musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kemnoon rubinandade ko sifa e kelle gadane e jaydeji leydi Sénégal haadi meɗen e jaydeji ɗiyete wonata ko janggo soko Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama.